Aywa, e banndiraaɓe, bisimilla mooɗon e kabaruuji meɗen du e jewte meɗen banngal margal daabaaji, woni hono ko ngonɗen e muɗum. E yewtere meɗen margal daabaaji ana yaha e marooɓe daabaaji ɓe banngal nokkuuje fuu ɗo ɓe ngoni. Iwde kamɓe marooɓe daabaaji banngal waylitere nde, marooɓe daabaaji ɗi anndunoɗen ɗi, faa yottaade baale baale tawaaɓe ana ngondi e marooɓe daabaaji, ana ngollida e marooɓe daabaaji hono syndicat en, faa yottaade baale hono yeeyooɓe kosam e ko nanndi e muɗum. Nafaka fuu keɓeteeɗo e banngal daaba, nde ɗo yewtere ana daranii ɗum. Yewtere du immoraade Pinal TV, nde waɗanata on talaataare fuu e ley suudu meɗen Télé Pinal TV. Aywa, ɗum ne banndiraaɓe tedduɓe ƴeewooɓe Pinal TV, bisimilla mooɗon. Hannde yewtere meɗen nde ana faydini hannde du sanne. Ko saabi ɗum nde, fulɓe rewɓe e hawruɓe, so ngaɗi waalde muɓɓen, so inndiri waalde nde waalde kawral, fulɓe rewɓe du dariiɓe sana cippita kosan. Ko fulɓe anndireno arande ko, eɓe mara du daabaaji, ɓe payna ɗin ɗon daabaaji, ɓe njeeya, ɓe keɓa no ɓe mballira Amadou Kolel en. Aywa, ɗum ne kamɓe woni ɓe keɓondirɗen no ɗo e oɗo wakkati. Hannde kamɓe woni ɓe lannondirten. Jooni en neftinta hono silmininde ɓe e ley nokku meɗen o. E assalamu aleykum wa rahmatullah. Pullo debbo. Aleykum salam, Boori. A jaaraama. Huncan konngol maaɗa seeɗa faa tawa yimɓe ana nana ko kalta. Assalamu aleykum, Boori Jallo. Ayyo, bisimilla maaɗa, hono mbiyeteɗaa? Madame Dikko, Gaɗɗo Dikko. Madame Dikko? Gaɗɗo Dikko. Takko Dikko. Sirakoro Negetan. Sirakoro Negetan. Ayyo. De en nde Sirakoro Negetan woni ko wiyetee, hono président maɓɓe en paami no wiyetee, Madame Dikko, Takko Dikko, eyo, Ba. Gaɗɗo Dikko. Ha? Gaɗɗo Dikko. Ah, Gaɗɗo Dikko. Madame Dikko, Gaɗɗo Dikko. Famminike sanne Gaɗɗo. Aywa, an woni président waalde kawral fulɓe rewɓe Sirakoro Negetan. Waalde mooɗon nde, waalde noon, banngal kosam, kañum e daabaaji woni golle mooɗon. Bisimilla. Waalde mooɗon nde, duuɓi hono foti ko nde ɗo waalde jooɗi, madame? Waalde amen nde duuɓi 7 nde jooɗi hikka. Duuɓi 7? Duuɓi 7 hikka. Kosam tan woni golle mooɗon? Kosam tan woni golle amen. Kosam. Miɗen kawri, miɗen ndewri, miɗen ndewondiri. A faami, Boori Jallo? Kosam woni golle mooɗon, kosam njeeyoton? Kosam min njeeyata, min fof. Kosam min njeeyata. Hono keɓroton no kosam njeeyoton no ɗam, hono keɓroton, so on keɓi ɗam, hono njeeyirton ɗam, hono moƴƴinirton kosam ɗam jaati faa njeeyon? Kosam amen ɗam, miɗen njaha, miɗen ɓama e malle, miɗen njogii koseele amen du, worɓe amen ne njogii daabaaji muɓɓen, miɗen ɓama e muɓɓen. A faami? Miɗen njaha du, miɗen ɓama e malle. Min yeeyooɓe du, Sirakoro fof no anndi min, miɗen njeeya kosam, waalde kawral. Oɗon njogii ne nokku hono ɗo tawetee jaati, so neɗɗo immike ana ɗo yottoto faa tawa, e ɗo kadi njottiɗaa fuu a tawan kosam waalde kawral, oɗon njogii ɗum ɗo e ley nokku o? Ɗum kam. Ɗum min ñaagoto Allah du, miɗen tewta. So min keɓi waawɓe wallude min, miɗen kaaja sanne sanne. Sabu ɗum tan min ñaagoto Allah. Lanɗo hokku min wallooɓe min, faa min keɓa kosam amen ɗam yirwa. Nde min keɓi nokku ɗo min ngaɗa malle. Mais oɗo wakkati, madame, oɗo wakkati, hono hen oɗon, on kawrinan kosam mooɗon ɗam fuu nokku gooto so njeeyoɗon na, homo fuu ndaaran kosam ni yaa yeeyoya e hoore muɗum? Homo fuu ɓaman kosam muɗum, malle mum na kosam joom suudu mum ɗam ɓaman yeeya. Faami? Noon ni woni hono ko ngatton tafon. Noon ni woni ko min ngaɗata. E ley duuɓi 7 ɗi, hoɗum jaati woni semmbe golle mooɗon caggal kosam ɗam? Golle amen miɗen njogii hitaande fuu, miɗen mara embouche. Fay jooni, sanaa ko ndunngu o ɗum tan a yii embouche amen. A faami? Hitaande fuu miɗen kawrina kaalisiiji amen, miɗen ngaɗa embouche amen. So min cottii du, min mballondiran e worɓe amen ɓe, min ɓeyda wallude koye amen faa gasa. A faami? Oɗon ngaɗa embouche, oɗon cippita kosam ɗam. E jooni e ley majjum kosam mooɗon ɗam onon, kaaɗan on moƴƴinan kaaɗan, so cippiton na ɓiraaɗan tan cippitoton na neban, sirme ana hen na hono hen? Fuu ana hen. Fuu ana hen. Neban sirme ana hen, kaaɗan ɗam ana hen, ɓiraaɗan ɗam ana hen. Ka wala fuu ko Sirmi o du mi waddan jooni mi holle. Nje ngaddanomi kam sirmi o annima to. So a waddi o ɗo mi naɓan o de. Naɓum. Aywa, bisimilla. Neban sirme, oɗon cippita neban, jaafoɗon, oɗon njeeya neban sirme kañum e kosam ɓiraɗam kañum e kaɗam fof. Ka a holli wiide ni on ngala nokku ka ɗo neɗɗo huccata fa tawe nde jottiɗa ɗo ka fa a tawan kosam walde kawral. Ɗum wala ɗo Sira Koro ɗo fuu? Wala. Ɗum ɗon noon, on ngaɗi dabare muɗum, yalla oɗon keɓa ɗum? Won worɓe moɗon ɓe na wonɓe kuccuɗon, yalla na mballa on iwde ko walde mon nde jooɗi? Ay, ɗum ni min ngondi e dabere muɗum ka. Ɗum min tewtata. Si Allah walli min, min keɓi walloɓe min ni, ɗum min tewtata. Fa keɓon na tawe, keɓon nokku moɗon, ɗo kosam meeli moɗon ɗi fuu kawrata. Tawe nde neɗɗo immi fuu, ana wawi tawde ɗon kosam kawral. Onon ne, walde moɗon nde, fulɓe rewɓe tan na worɓe ane? Worɓe ngala hen, minen fulɓe rewɓe tan. Walde kawral, neɗɗo fuu jennginɗo e walde amen nde, min fuu min njaha. Ko lanɗo wawni min fuu min kawrina min kokka joomum. Ɗum walde amen nde ana wondi. A faami? Ɗo neɗɗo fuu huunde heɓi ɗum fuu, min fuu min ummoto min ndaro. Miɗen ndewri, miɗen ndewondiri. Walde kawral, min fuu miɗen kawri. Ko heɓi gooto fuu heɓi goɗɗo o du. Ɗum woni jooni ka banngal yanngeeji mooɗon, lamburuuji mooɗon e ko nanndi e muɗum. Ɗum ɗo ɗo mballondira e kunkooji mooɗon e ley walde kawral mooɗon nde. Ɗum ɗon woni hono ko ɓeyduɗon na e banngal hono e golle mooɗon o. Ayo, bisimilla. E nenno jooni ambusi mooɗon o, so on keɓi ambusi o, kabaaru nguure daabaaji ɗi ne, hono keɓroton ɗum ne? E kosam mooɗon na ittoton coggu nguure daabaaji ɗi kaɓɓoton ɗi, na worɓe mooɗon ɓe ni teetoton coggu sooma e muɓɓe so ngatton? E ko min ngollata ɗum ni, min ittata nguure daabaaji o du. Min coodan biƴƴe, min coodan dumo, min coodan huɗo. A faami? Ɗum woni ko min ñamminta daabaaji amin. Daabaaji mooɗon ɗi ñamminoton ɗi, so wakkati waɗi, yalla hono on ndooman faa juulde iidi, hono nde daabaaji ɓuri fuu soodeede nde, si cotton na oɗon njogii kiliyaaɓe jaati tawetee ɓe kay hitaande fada ngara sodde ambusi mooɗon? So min ñamminii ɗi faa ɗi payi tan, yimɓe ngaran faa ɗo min ñamminta ɗi ɗo, ngara cooda ɗi ɗo. Min mballondira e worɓe amen ɓe. So wonno worɓe mooɗon ɓe ɗo tan ko ɓuri heewde fof golle daabaaji ɗi ngonna on? Ɓe fuu golle daabaaji ɓe ngollata. Minen walde kawral ngal fuu, min fuu worɓe amen golle daabaaji ngollata. Ɗum waɗi so laati walde kawral. Se o ana ga, o ana ga fu, worɓe ɓe ngala. Fay gorko gooto walaa? Gorko gooto walaa. So gorko yiɗi nadde heen? Natta, an ka natta heen. Bisimilla. Onon ka, Allah yaafi nden noon. Gorko natta e walde mon de? Gorko natta. Fay so jal jal ɗo? Fay jal jal. Bisimilla. Aya, e jooni onon banngal hono oɗo golle jooni. Taweede fuu oɗon ngaɗa e banngal ambusi e ko nanndi e muɗum. Worɓe mooɗon ɓe du ɗum ɗon woni ko ngollata. Won fuu hono jawdi ndesindi ndi jogiɗon, ndi ndentuɗon, se ngolloton na e muɗum, onon e ko'e mooɗon, jawdi mooɗon, dentengal, banki. Jooni ka no paamirton. Min puɗɗay taf. Ka ane hakkillaaji amin. So Allah jaɓi. Mais iwde ko puɗɗuɗon no walde mooɗon nde warde jooni. Mbiɗa won foti duuɓi 8. Hikka woni duuɓi 8. Heɓe mballi on faa njottiɗon no njottiɗon no jonno. Heɓe jaati mballi on. Allah walli min, worɓe amen ɓe mballi min. A faami? Huunde fuu ko min ummi, so min kaali fuu, worɓe amen ɓe na njaɓana min. Ɗo min mbii min nja'an fuu, min nja'an. So mbii min acca du, min acca. Ɗum waɗi walde kawral ngal. Onon worɓe mooɗon ɓe oɗon ndawrida e dow golle o. Miɗen kawri. Eɓe mballa on du banngal keɗe jawdi mooɗon? Ah, miɗen tewtira ɓe ka. Ɗum min ndardata Allah du. Oɗon ngaɗa taƴe e walde mooɗon nde? Miɗen taƴa. Taƴe. Taƴe. Samedi fuu min kawra. Ɗen ɗon taƴe woni ɗe mballitirtoɗon banngal ambusi o, na ambusi o ɗo homo fuu e ko waawi ni watta e banngal ambusi mum? Homo fuu ko waawi ni waɗata. Taƴe ɗe kandi min kawrini ni min kokkan gooto. So yeeyi warti, miɗen mballondira, min kawrina e ambusi amen o. Ɗum ni woni ko min ngatta boɗi. Mais e ley taƴe ɗe ngatton asaweere fuu so on kawri, Ɗum ɗon walaa fuu hono ko onon jaati ndawruɗon e ko'e mooɗon. Miilde hannde ka min cawndinan ndi ɗo jawdi ka asaweere fuu, faa si wonɗo ndi yotti fuu min ƴeewa yalla oɗon keɓa malle e hoore mooɗon. Onon jaati keɓa malle faa tawe na fay so on keɓi seeɗa daña balluɗo on, keɓo malle mooɗon, ɗum ko miccitaaki ɗum. Ɗum kam min keɓay fuu balloowo min ɗum tafo. Ɗum min tew. Aɗa anndi walleede e waɗaneede ana serti e fulfulde. Ana serti sanne. Na hono hen? E fulfulde ana sendi hakkunde walleede e waɗaneede. Jooni so tawaama asaweere fuu oɗon kawrita. Onon jaati o won ko kawrinoto e ko'e mooɗon. So tawaama hono ko kawrinton ko ley buuɗi 100 fuu, fay so buuɗi 5 woni ko ittoton si cawndino e ley duuɓi 7 ɗi ngaɗɗon ɗi. Haanno tawee on keɓi seeɗa. Nden ka ndaaron balloowo on, yalla ana walla on, ɓeyda e dow ko njogiɗon ko, faa keɓon malle o, hono mo bembuɗo on hannde o. Na wanaa malle ana wembi on hannde? Wembi min sanne de. On keɓay on ɗon hakkille? Min keɓaali. Anndi kay. On bon nenno jooni hono malle bembuɗo on, hono fuu milduɗo on, onon jaati waawde taweede heɓde malle, on jokki laawi muɗum no haani hemreede, won laawi mo jokkuɗon? Jooni ka ɗum min tewtata. Hakkille amen warti e muuɗum. Ɗum min tewtata jooni ka walde nde fuu, yontere fuu min kawrina, min ittan kaalis amen, min jo'ina e keesu amen. Ñande Lanɗo Subaanu hokki min balloowo min fuu, min keɓan ko min ɓeydata minen du. Mais onon ɓiɓɓe walde mooɗon nde jaati eɓe njaha faa hono foti on fulɓe rewɓe wonɓe heen ɓe? Wallay fulɓe rewɓe ɓe kam miɗen njaha ko foti debe neɗɗo. Onon poti debe neɗɗo? Miɗen poti debe neɗɗo. Onon e ɓiɓɓe mooɗon na onon mawɓe ɓe tan? Minen mawɓe ɓe tan. A faami? Ka hannde a hawri ak so ñande asaweere nde, nden ɓe fuu ɓe ngaɗno programme ɓe warooɓe. Aya, nodduɗaa kam, kaalanɗaa kam. Jooni e banngal majjum, onon e ley golle mooɗon o, huunde fuu latto hono ko ngolloton na hakkunde mooɗon ko. Yalla kosam mooɗon ɗan, toujours kosam ɗan tan woni hono ko njeeyoton na oɗon njogii ko wanaa kosam ɗan, ko wanaa embauche o golle goɗɗo? Won ko njogiɗon? Minen ka toujours kosam ɗan ni min njogii. Caggal kosam e embauche o golle goɗɗo fof ngalaa? Golle fof min ngalaa. E ley golle mooɗon, hoɗum jaati exactement mballirton worɓe mooɗon ɓe? Ɗum jaati, minen kese min ngaɗi ɗum fof, ɗum min mballirta worɓe amen ɓe. Ɗum wonto? Keɓi kaalis ni miɗen ndokka ɓe. Ɓe mballitiro koye maɓɓe. Hono so julde wari, so tawi Amadou Kolel wala koltal sukaaɓe muɗum ɓe, won ko mbatton hen? Miɗen ngaɗa sanne ɗum. A taƴori de. Sanne ɗum. E jooni faa hannde e ley kabaaru walde kawral. Walde kawral fulɓe rewɓe Sirakoro woni hono ko tawdoɗen e muɗum hannde. Ɓe fulɓe rewɓe noon sottooɓe banngal kosam, waɗooɓe dow embauche. En njii ɗo e kaaki maɓɓe kosam anni, kosam anni ɗo. Neban sirme jaati ana ɗo. Aywa, embauche o du wona banngal hannde ndungu, so ndungu ana woodi embauche kabaaru muɗum newaaki. Ɗum ɗon ni haɗi en njiide ɗo banngal embauche ŋaaji maɓɓe ɗi. Aywa, he dow majjum e an président o. Ko walde mooɗon nde fuɗɗi warde hannde. Won fuu hono ko mbaawɗon sappaade, ɗum jaati woni ko ngolluɗon, ko waawi holleede walde kawral. Ɗum golli e ley Sirakoro ɗo, banngal pulaaku, fulɓe rewɓe, ko nanndi e muɗum. Wallay Boori Jallo, faa hannde ko kaalnoomi ɗum nii no. Miɗen njiɗi tewtude ko min mballitira koye amen. Miɗen ñaagoo Allah du mo min keɓa balloowo min. Min ɓeyda no min ngorri hannde. So mi faami jooni ka onon ko oɗon njiɗi ni on puɗɗi golle o, on ngalaa bawɗe. Min ngalaa bawɗe muɗum. Ɗum woni huunde. Ɗum woni huunde. A faami? Ka walaa fuu laawol ngol kenɗon jokkude du faa miilon tawe ngol ɗo laawol kana waawi yottininde on to tewton to, ko wanaa hono taƴƴe mooɗon ɗe. Min keɓay ɗum ka tafo. Ɗum ɗo en keɓay. Oɗon njanngane? Miɗen njannga. Jannde hoɗum njanngoto? Jannde Qur'aana. Jannde Qur'aana. Qur'aana e hadiisa? Hadiisa ka. Ayyo. Omo jannginata ɗum ne? Misiide amen wonto. Miɗen njannga. Amadou Kolel en jannginata on? Amadou Kolel en jannginta mi. Jannginooɓe ni njannginta mi. Eyi, bisimilla. A faami? E oɗon njannga, sukaaɓe mooɗon ɓe no ngaɗi ɗum e jannde école en na Qur'aana e ko nanndi e muɗum? Sukaaɓe amen yalla ɓe. Onon jaati rewɓe ɓe oɗon tinni banngal jannde sukaaɓe ɓe e mbirki sukaaɓe, oɗon keɓa hinnaade walde mooɗon nde, kay bo galleeji mon ɗi. Goonga. Sabi debbo woni galle. Wallaahi. So tawaama onon jaati walde njogiɗon, oɗon cippata koso, oɗon ngaɗa embauche, kori ni on njeggitay ley galleeji ɗi? Min njeggitay few. Miɗen kaybi sukaaɓe amen ɓe, Worɓe amen ɓe du ana njanngina sukaaɓe amen ɓe. Janngooɓe Qur'aana ngon heen, janngooɓe école ngon heen, janngooɓe madrasa ngon heen. A faami? Allah walli min, worɓe ɓe du ana mballi min, sabu na njanngina ɓe. Ɗum ni woni kabaaru muɗum, Boori. Ɗum woni kabaaru mooɗon. Aya, bisimilla. Onon ne jooni, hono iwde ko waalde mooɗon nde fuɗɗi waalde hannde duuɓi 7. Hoɗum seyo fuu keɓɗon na e nde ɗo waalde? Seyo jaati ko annduɗon ɗum ka vraiment seyni on e ley gollidal hakkunde mooɗon, onon fulɓe rewɓe ɓe. Hoɗum mbaawɗa fillanaade mi heen? Hitaande Allah warnde fuu, so layya wari, samedi fuu min kawrunan kaalisi amin faa layya. So layya wari, min ngaɗa invitation amin, min ngaɗa uniforme amin, min ngaɗa fetto amin. Fetto o du Suudan ɗo waɗetee. Haa ngaɗon yambere mooɗon? Yambere amin. Ɗo Ameri ɗo, an woni Ameri? Min woni Ameri. Ɗo yambere nde waɗte? Ɗo yambere nde waɗte. Hitaande fuu so layya wari ɗum min ngaɗata. A faami? Hitaande fuu so layya? Hitaande fuu so layya wari min ngaɗata. Ɗum ka Sirakoro fuu no anndi. Ɗum ɗon woni hono ko ɓuri fuu seynude on? Sanne. E waalde nde. Oɗon kawre koye mooɗon, oɗon mballondira e kunkooji mooɗon, oɗon cippita kosam mooɗon, on daabaaji mooɗon, oɗon ngaɗa yambereeji mooɗon. Bisimilla. E hoɗum jaati ɓuri fuu wembude on hannde e banngal waalde mooɗon nde? Ko ɓuri fuu wembude on? Ah, ko ɓuri fuu wembude mi, Boori Jallo, nde min keɓi ko min njiɗi, min keɓa ɗo min ngaɗane malle. A faami? Min keɓa du ɗo kosam amen ɗan mare. Sabu wakkati fuu eɗan bonira min. So min keɓi ɗum fuu, miɗen ka njiɗi sanne sanne. So min keɓi nokku ɗo min ngaɗane, ɗo min ngaɗa malle amen, e nokku no min keɓira no kosam amen ɗan mottoro, tawe so min ɓami ɗan, min keɓi ɗan fuu, ɗan borrataa min. A faami? Ɗum woni ko min hannde ka sullini min jaati. Waalde mooɗon nde ana jogii talki na président? Talki, miɗen ngondi e dabere mum jooni. Hono récépissé? Récépissé, dabere mum min ngondi jooni. A faami? Dabere muɗum ngonduɗon? Ɗum min ngondi. On keɓaali talki waalde nde? Min keɓay tafo. Dabare muɗum noon, keɓi wallooɓe on, daranotooɓe on faa keɓon ɗin ɗon talki? Ay, ɗum min ndaartata ka. So min keɓi wallooɓe min, miɗen njiɗi. Ɗum min ndaartata. Wallooɓe min, min ndaarta. Dabere mum ɗum min ngondi. A faami? On ngalaa talki waalde nde? Min ngalaa. On ngalaa talki ɗi tafo? Min ngalaa. Ka oɗo e laawol banngal tewtude talki? Laawol tewtude. Onon ne, oɗon ñalmo banngal banki na e ko nanndi e muɗum, faa ngolliron bankiiji ana ngoodi ballooji, hono baale rewɓe e ko nanndi e muɗum. On ngollida e ɗin ɗon bankiiji? Min ngollida e bankiiji. On ngollida e? On ngollida e ɗin bankiiji? Ñande onon ka toujours faa hannde e ley semmbe mooɗon onon tan, mo njogiɗon o tan woni ko ngolloton e muɗum. Wallaahi. On njiitaali hono fay banki woy balloowo e rewɓeeje faa moƴƴina caabulle, garaaji e ko nanndi e muɗum? On ngaldaa e ɗum? Min keɓaay ɗum tafo. Ɗum ni min ngondi, min keɓaay ɗum ka tafo. Balloowo min ka. Ka miɗen tewta. Ka miɗen tewta. Nde min keɓi balloowo min du, miɗen njiɗi ɗum, min ñaagoto Allah. Won fuu ne nde ndaraniɗon banngal talki mooɗon ɗi, yalla talki ɗi jaati ana mbaawi heɓeede, on immike jaati, on njokki laawol muɗum, naa ɗum kay hakkille mooɗon ni woni? Min tewti ni wiyaama so min ngaɗi dabere muɗum min keɓa. Ay, dabere mum ni min ngondi jooni. Aywa, e faa hannde banngal waalde e kawral e Sirakoro Megatanan ɗo woni ɗo ngonɗen na, waalde kawral hono banngal fulɓe rewɓe no mbiruɗen na ni. Fulɓe rewɓe dariiɓe sana njeeya kosameeli, hawruɓe sana njeeya kosam, kañum e banngal margal daabaaji. Eɓe ngaɗa ɗo ambusiŋaaji. Kamɓe woni hono ɓe ngarɗen na yiidude hannde. Faa min kolla on golleeji ɗi, wonaa hono fulɓe worɓe ɓe tan woni gollooɓe, fulɓe rewɓe ɓe du ana ngolla, ana keɓa, keɓana hoore muɓɓen, ana mballondira du e worɓe muɓɓen. Aywa, ɗum ɗon noon, so tawaama juuɗe lootondiri fuu, noon watta se laaɓa. Ay, ɗum ni no woni hono ko watti ɓe e oɗo golle. Nenno du eɓe tawda e worɓe maɓɓe ɓe hakkille e dabare fuu. Woni hono no ɓe kolliri en ni. Kayre waalde kawral nde woni hono nde ngonduɗen no ɗo. E hooreejo maɓɓe, ɗum woni président maɓɓe o, woni hono du mo lanndondirten. Aywa, bisimilla, Madame Dikko, e président waalde kawral. Aywa, jooni haala talki kabaaru e waalde mooɗon nde woni ko ngonnon e muɗum. E talki waalde nde. Talki waalde nde, hono worri? Oɗon njogii talki? Ɗerewol walde amen ngol. Ayyo. Miɗen jogii. Yalla oɗon jogii talkuru walde moɗon nde jaati on keɓi talkuru muɗum banngal laamu? Min keɓaay. On keɓaay. On keɓaay talki. On tewtina yalla oɗon keɓa talki walde moɗon nde? Jooni ni min ngondi e dabere muɗum. A faami? Ɗum dabere mum min ngondi. Ɗum woni So wonno ɗo Sira Koro ɗo maire jaati ana ɗo. Maire ana ɗo, ana han tawe oɗo anndondiri e maire o du. Nden no onon ne on jottaaki maire o yalla oɗon keɓa talkuru, sabu sa wala talkuru jooni fay so tawaama mballigu. So walde wi ene yiɗi tewtude mballigu. Hono banque en gollidinde e banque en na ko nanndi e muɗum. So ngala talki muɗum ana tiiɗi de. Ɗum tiiɗi sanne ɗum. On miccitaake ɗum? Ɗum ni min tewtude jooni dabere muɗum. Aran nden ka hakkille amen yiyayno ɗum. Ka jooni ka hakkille amen yi'i ɗum. E dabere mum du min ngondi. Dabare muɗum woni ko So Allah jaɓi, so Allah. Bisimilla. Ko ɓuri fuu hono seynude on e walde nde. Oɗon mbaawi fillanaade men e ley golleeji ɗi ngolluɗon na, iwde ko walde moɗon nde fuɗɗi duuɓi 8. Min ngaɗi nde ɗo huunde ka, nde ka seyni men sanne. Won ko mbaawɗon fillanaade men heen? Banngal coggu kosam, daabaaji moɗon ɗi. Bisimilla. Mi haalniino ma naane. Mbimi hitaande fuu miɗen ngaɗa fête walde amen. Min fuu min kawran, min ngara, min ɓama uniforme amen, min ngaɗa fête amen. Min njewta ñalla faa hiira, min fuu miɗen mbelti. Miɗen kawri, miɗen mbelti e muɗum. Ɗum ka hitaande fuu min ngaɗa, gila min puɗɗi walde nde faa daraade jooni. Ɗum ka hitaande fuu miɗen mbelti e muɗum. Ko ɓuri fuu wembude on hannde ko hoɗum noon, président? Ko ɓuri fuu wembude mi, kabaaru malle o. So min keɓi nokku ɗo min njeyi halal amen, ɗum ɓuri welde mi. So min keɓi neɗɗo fuu balloowo mi e ɗum, miɗen njiɗi ɗum sanne. Sabu saɗa golla huunde, aɗa yiɗi tawe won ɗo golle ma o keɓa kosam ma ɗan ɗo motta ɗan. Tawa so wakkati goɗɗo waɗi fuu tawa ɗan bonata. Wakkati goɗɗo ana, so ceeɗu wari, kosam ana yaawi bonde sanne. Ɗum so min keɓi malle ɗe, miɗen njiɗi sanne. Miɗen njiɗi du ko gollirɗe banngal kosam ɗam. So min keɓi balloowo min du, miɗen njiɗi sanne du, ɗum min tewtata du. Ɗum ana wembi min sanne. Sabu so a heɓi huunde ko njeyɗa, aan jeyi, wiyaama nokku ma anni, ngaɗa malle, walde kawral fuu wara ɓama ɗon, golla ɗon, heɓa ɗon ko nawtoro. So heɓi ɗum, ko ɓuri ɗum ka walaano. Min keɓa du firgoŋaaji ko min ngatta ɗam, tawa ɗam patu ɗam boniran. Eyi, ɗe kulle ni e banndum Boori Jallo saɗi min hannde ka. E nenno kosam mooɗon hono ɗam keɓoton no jooni ɗam, e ɗam ɓuri semmbe mooɗon, e ɗam sonta, e ɗam bona? E ɗam sonta, e ɗam bona. Saabe rafi ko ɗam, saabe rafi margal ngal. So ɗam sonti fu, so waali fu, tawan ƴuusi. Ɗum ne, so a heɓii ɗo marata faa gasi ka, borata ma. Ay, ɗum ni min tewta Boori Jallo, sago Allah, sago ma. Yo Allah newnu, madame. Haya, on tinno tewton talkini sa wala talkuru ka. Ha? Walde jooɗiinde duuɓi 8. Ana han tawi hannde ana jogii talkuru. Oɗon jooɗondiri e baale, e rewɓe woɓɓe e ley commune 6 Bamako ɗo, woni ko ngonɗo e muɗum na commune, fay so wona commune 6 Sirakoro ley, e laamu Kalabankoro woni hono ko woni. Oɗon jooɗondiri e baale goɗɗe e ley, e golle mooɗon o, onon e baale goɗɗe oɗon ngollida? On ngollidata e baale goɗɗe? Minen ni walde amen nde gollidata e hoore mum. Onon tan ngollata e koye mooɗon? On njiitay fuu baale goɗɗe hono ɗe ngollidon na? Min njiyaa fii tafon. Mais onon no, onon wonɓe e walde nde ɓe, won yimɓe woɓɓe wonɓe e walde nde, wonɓe e baale goɗɗe? Ah, mi yiyaani. Onon kon fulɓe rewɓe ni ley Sirakoro ɗo, oɗon ngaɗi walde mooɗon kawral, oɗon mballondira e ko'e mooɗon, oɗon njeeya koso, oɗon ngaɗa banngal embauche. Aɗa jogii hono banngal noddaandu fewde e fulɓe rewɓe de'ende mooɗon nde, na fulɓe rewɓe Mali, na laamu Mali, na yimɓe jon en bawɗe wallooɓe rewɓe. Aɗa jogii noddande fewde e ɓee ɗo, fewde e wadde mooɗon nde? Goonga, ley Bamako ɗo kay fuu yimɓe. Neɗɗo fuu mo noddumi fuu noototo kam. Hannde so mi noddi Asma Amiri gonɗo, jaaboto kam. A faami? Hannde so mi noddi Halimatu Bari, anniima ɗo wii waran jaati ka heɓay warde, noototo kam. So mi noddi Mayram Bari, kay du noototo kam. Fuu gondankooɓe non. Mais ɓeen ɗo ɓe innduɗaa jooni ɓe fof na anndani walde nde? No anndi. E min jooni hono noddaandu no mbiimi nde, hono banngal kasindinal mooɗon, banngal yimɓe haanɓe wallude on. Taweede wiide ay jooni kam min kam ɓe nodda hono fulɓe rewɓe, e wonɓe Sirakoro ɓe tinnoɗen kawren, ngadden ittiden, ƴeewen yalla eɗen ngollida hono ɗe kulle banndum ndun ɗon noddaandu woni hono ko mbiimi. Eyo, wona hono. Min keɓay ɗum ka taf. Ok, jooni Madame Dikko, bisimilla. Jooni waajibi tan en kaddanɗo sabi wakkati o jaati ɓilli en sanne. Aɗa yi'i en keɓaali fuɗɗude golle meɗen o law. Jooni won konngol cektotongol ngol njogiɗaa salmininde ɓiɓɓe walde maaɗa nde. Ɓe njokkiima duuɓi, njaafoɗon. Ɓe njokkiima duuɓi e kitaale na hende laamiɗaa walde nde? Duuɓi 8 ɗi mbimi mi waawaa faranse saka mi haala faranse. Hende laamiɗaa walde nde? Duuɓi 8. Duuɓi 8. Eyyo, jooni ɓiɓɓe walde nde fof ana njokkiima e ley ɗin ɗon duuɓi 8. Barkinaali ma e jettooje ma. Sabi aɗa anndi ardaade newaaki. Yimɓe jokkuɓe ma ɓee du, neɗɗo mo walaa ella walaa. Na wona? Ɓe njarrike, ɓe njokkiima e ley golleeji mooɗon ɗi fuu. On muñondirii dow heen. E jettoole maaɗa e barkinaali ma fewde e ɓiɓɓe walde maaɗa nde. E ley duuɓi ɗi ɓe ngollidinɗon ɗi. Eyyo, bisimilla. Mi jowti walde kawral fuu. Mi salminii ɓe fuu. Ƴiw garɗo ɗo e mo waray ɗo. Ɓe fuu mi jowtii ɓe, mi salminii ɓe. Lanɗo wallu ɓe faa hannde e jokkude ko ɓe njokki ɗum. So mi imminii ɓe ñalawma, ɓe ummoto. Nde mi imminii ɓe jamma, ɓe ummoto. Wakkati fuu nde noddumi ɓe, so mbiimi huunde maani nde ana waɗa, ɓe ummoto, ɓe njokka kam. Miɗo jowtiri ɓe ɗum sanne sanne. Lanɗo wallu ɓe, walla kam, walla alsilaami fuu. Miɗo teddini ɓe, miɗo faydini ɓe. Lanɗo hokku min sago amen min fuu, e sago alsilaami fuu. Faa hannden, faa min njokka télé Pina TV, ko ɓuri ɗum hono no hannden. Ɗum min ñaagoto Allah. Anni o woni jokka am, Haawa Sankare. Madame Sankare, Haawa Sankare. Kanko ɗum hokkitii mo haala, daña ko o haali. Kono o wona baakano. Madame Sankare, Haawa Sankare. Président maaɗa o. Président mooɗon, an woni jokko makko. A nani ko haali ko, won ko mbaawɗaa ɓeydude heen seeɗa e dow haalaaji makko ɗi? Ha? Miɗo salmina on sanne. Amin. Ko haali ko ni no kosan fina tawa o ni min jokki. Fina tawa. Ɗum min immi heen, ko min waɗi Bamako o ɗum, ɗum min jokki. Mi hoore gila 95 kosan yeeyami. Mi wi gila 95 Bamako ɗo kosan yeeyami. Eyi, ko wi kabar kosan yaafa. Haala ka yaafa sanne, yaafa. Aya, fammini ka sanne. Aya, on fuu teddengal mooɗon, Pinal TV ka waawi immaade faa nokku muɗum, warde faa ɗo mooɗon ɗo. Saabe Pinal TV yo télé noon, télé meɗen enen jeyi. Enen fulɓe jeyi. Ka eɗen kawtidu e woɓɓe. Sabi min tan jeyi wela. Na wona waajibi kala ko jeyɗa fof kejja e bannda. Ɗum saabi se télé Pinal TV hejji e leñi leydi meɗen ndi fof. Jooni noon, télé Pinal TV yo télé fulɓe noon. Fulɓe ɓe ngoni fof, Pinal TV yahan worɓe maɓɓe, rewɓe maɓɓe, yiida e maɓɓe. Ɗum ɗon waddi ɗo Pinal TV. E seyo mooɗon e duwaaw mooɗon fewde e Pinal TV. Ko rewɓe ngalaa e muɗum fof yambata suudu aduna. Ko sukaaɓe ngalaa e muɗum fof yambata. Nden no sukaaɓe e rewɓe kañum ngoni aduna. Pinal TV, sukaaɓe e rewɓe kañum gollidata. Bisimilla. Wallay goonga ko kalɗon Boori Dia. Sukaaɓe e mawɓe fuu kamɓe ngollidata. A faami? E Pinal TV warii ga mooɗon ga salmininde on, yiidude e mooɗon, lanndaade kabaaru golleeji mooɗon. Naam. Hoɗum e weltaare muɗum woni e mooɗon hannde, aan ñeeño maɓɓe o? Min mbeltike sanne, Boori. Naam. Min mbeltike sanne, min kuwanii on, min teddinii on, min paydinii on. Bisimilla mooɗon. Bisimilla mooɗon, welii min sanne. E waalde amen nde, min e Hassa Jiga, minen ngoni waalde jeyi mayre. Gila min naati e waalde nde duuɓi 7 hikka. Kute fof min njiira e fulɓe amen ɓe. Tawaare fof min njiira e maɓɓe. Huunde fof ko dimo haani tawreede fof ɗum ɓe tawra. Ko dimo haani yoppude caggal mum so yaagoona, so wiya ɗum ka watta yeeso am fof watta yeeso maɓɓe. Min kutaaki ɓe, min njawaaki ɓe, waalde amen nde kawral tan e jam e cellal tan woni e mayre. Président amen o du, so neɗɗo hokkaama hoore, hoora kan tiiɗi sanne. Fii laamaade galle mum yaafa, sakko laamaade waalde, laamaade jamaa fof yaafa. Miɗen njowta mo, miɗen salmina mo, miɗen lanndoo jam makko, min kutaaki mo, min njawaaki mo. Nde laamɗo waɗi so o laamii mi, o laamraaki mi fof o ɓilla mi. O laamraaki mi fof o holla min yawaare, kanko woni hoore amen, huunde fof ko waɗi amen fof timman ɗum amen. Huunde fof ko o haali fof so min kollitii mo ɗum haani waɗe, ɗum haɗde kanko ɗo jaɓa. Sabi laamaade yimɓe ana naawi sanne. A faami? Sanne. Ñande minen jokkuɓe ɓe du, miɗen jokki Allah, miɗen jokki mo. Minen du huunde fof ko o wii min, so min tawi eɗum yaha fof, minen du min jokkan mo. Sabi min jokkirta neɗɗo huunde fof ko haali fof, tawi ɗum min jokkata de, min jokkan tawi ko haali ko ana yaada e golleeji ɗi. Tawi ella walaa heen. So ella walaa heen tan min jokkan ɗum. Ñande gila min njii Gaɗo Birge Hamidi, min njiiray mo ella fof. Min kute Allah fof wala e makko. Kanko e ɓiɓɓe waalde amen nde fof kute Allah fof wala e maɓɓe. Miɗen njowta waalde nde fof, miɗen lanndoo jam maɓɓe. Albarka maɓɓe, Allah hokku e moƴƴere. So ñeeño naati e waalde, e waalde ka naati e ngoon ka. So ñeeño naati e waalde, so wala, a wiyataake nan ñande fof on. On wala ñande fof min njaata. Ñande gila min naati e mayre, beete Allah garɗo fof ko min ndaardi ɗo fof tan ɓattiimi. Eyo, miɗen njowtira ɓe ɗum, miɗen teddina ɓe, miɗen paydina, miɗen lanndoo jam maɓɓe. Miɗen njowta onon du, onon radio Pina Télé. Télé radio Pina Pulaar TV. Eyo, miɗen njowta onon du, miɗen lanndoo jam mooɗon. Haala ka yaafa. Naam. Fayde sanne. Aywa. Président waalde Kawral. Jooni ka tawan en ɓadike waynondirde. Jooni aɗa jogii konngol cakitotongol faa mbaynondiren. Konngol cakitotongol. Barkini waalde nde tafo. Mi barkini saaraaɓe am ɓee du. A faami? Inna e abbam fof mi barkini ɗum. Jalluɓe. Mi barkina ɓeen tafo. A faami? Jalluɓe heɓe. Jalluɓe ɗen ngon ɗo place feydi. A faami? Mi barkini waalde nde fur. Mi barkini worɓe amen ɓee du. Sanne. Allah walli min, kamɓe mballi min. Sabu so ɓe mbii min njaata ɗo weli min fuu, min mbaawaa hawrude. Sikke walaa. Faa hannde miɗen mbarkini Allah, miɗen mbarkini ɓe. Lanɗo ɓooyni nguurndam maɓɓe. Lanɗo hokku min sago amen min fur e sago alsilaami fuu. Amiin. Mi barkini Pina TV e yimɓe muɗum fur. Pullo fuu gonɗo e Mali, mi jowtii ɗum, mi salminii ɗum. Talataare hannde, laasara. Mi jowtii pullo fuu gonɗo Mali. Miɗo jowta ɓe sanne, miɗo barkina ɓe. Beete Allah pinɗo fuu, Lanɗo naɓu Pina TV yeeso. Amiin. Lanɗo hokku en sago men, sago alsilaami fuu. Amiin. Lanɗo ɓeydan en moƴƴere e cellal e njumbal. Amiin. Ɗum woni ko mbaawanmaami, Boori Dia. Aywa. Banndiraaɓe tedduɓe ƴeewooɓe Pinal TV, ɗum ɗo wonnoo ko kebdunoɗen e fulɓe rewɓe, ɗum woni waalde Kawral Sirakoro Megetana. No mbiruɗen e puɗɗoode golle o ni, nde ɗo yewtere, yewtere noon banngal marooɓe daabaaji. E yewtere du taweteende ana yaha faa e pulaaku o nokku fuu ɗo ɓe ngoni, daabaaji maɓɓe e golleeji maɓɓe. Yewtere nde ana yotto fay hono kanje e baale syndicat en e ko nanndi e muɗum, faa yottaade ONG ŋaaji goɗɗi ballondirooji e marooɓe daabaaji. Hannde banngal hono fulɓe rewɓe dariiɓe sana njeeya kosan, kawritinɓe yeeyooɓe kosan, ngaɗa ambusiŋaaji, keɓa mballondira e worɓe muɓɓen e dow kawral hakkunde maɓɓe e worɓe maɓɓe. Ɗum ɗon kamɓe woni ɓe ngarnoɗen ƴeewde hannde, lanndondirde e maɓɓe banngal golleeji ɗi ɓe ngollata ɗi, no ɓe ngorri e golle maɓɓe o. Aywa, ɗum ne ko nanɗon jooni, ko njiiɗon jooni ko, ɗum ɗon woni ko min keɓdunoo e maɓɓe. Oɗon calmina sanne, oɗon njetta e tawdeede e Pinal TV e jemma e ñalawma. Oɗon ndarda du'aawu, du'aawu faa hannde du'aneɗen leydi meɗen ndi. Pulaaku leydi meɗen ndi ana jogii tiiɗalla sanne sanne e ley ɗiɗo duuɓi. Nenno kala ɓii pullo ɗo ngonɗaa fuu, debbo mum, gorko mum, suka muɗum, mawɗo muɗum, wakkati fuu mo njuulɗaa naa mo teelɗaa hakkunde ma e Allah, ñaagonoɗaa ngol ɗo leñol, tiiɗalla gonɗo e leñol ngol ɗo, yo Allah huncu. Yo Allah huncu ko ɓuri fuu wembude hannde leñol ngol, yo rafi ndeenaagu gonɗo e leydi ndi. Leñol ngol ana tampi e banngal oɗo golle sanne sanne. En njeggitataa, en njeebataako du'anaade sakiraaɓe meɗen e heɓɓe torraaji e nokkuuji e ley leydi meɗen ndi fof. En njeggitataa du'anaade ɓe wakkati fof. En njeggitataa du ñaaganaade ɓe Allah moƴƴere wartirin jam e ley leydi meɗen ndi, faa homo fuu hoota ɗo jeyaa ɗo, tawee du eɗen keddori diina meɗen ka e mursaali ndimaaku meɗen o. E banndiraaɓe fulɓe, njaafoɗon sanne sanne e ley ɗiɗo wakkatiiji, wakkatiiji tiɗɗi e banngal leñol ngol e ley leydi meɗen Mali ndi. Aywa, ɗum ne oɗon calmina sanne, oɗon njetta. Ɗum ɗo wonno hono banngal yewtere meɗen nde hannde. E bisimilla. Jaafoɗaa ka so innan debbo anniima. Caggal ma jooni siti o yotti Binta Bari. Ɗo o woni kanko du, mi neli o wara, o hawra heen. Ka o heɓayno warde, jooni siti o yotti. Duwansa du o jeyaa Binta Bari. Kanko du mi hokkii mo haala, o haala ko Lanɗo Subhaana wawni mo, ko anndini mo. Min Binta Sooma mbiyetee-mi, Duwansa njeyaa-mi, Kerana njeyaa-mi, laamu Duwansa. Eey, miɗo jowta yimɓe waalde Sirakoro fof. Ɓe kokki kam teddeengal, ɓe teddinii kam. Mi walaa e waalde maɓɓe, ɓe mbii mi wara mi hawra e batu maɓɓe ana waɗa hannde. Holle albarka maɓɓe, ɗum o teddeengal manngal. Sabi Aadamanke wiimaani warto am, walaa fof ko heddi. Jokka ko walaa ko waɗa kañum ka. Allah hokku en battane lobbe. E waalde meɗen nde, Allah junnu nde, Allah yahru nde yeeso. Allah ɓeydu du ko darteten heen, wo Laamɗo waɗanin en. Ko mbañuɗen heen fof, Allah faddano en. Ko njiɗɗen heen e leydi men ndi, Laamɗo hokkorin en hokkora alsilaami giɗo Allah fof. Laamɗo dannu en sarri ko woodi jamaanu hannde kawruɗen o. Ñaagike Allah. Laamɗo moƴƴin. Allah wan battane lobbe. Allah hokku leñol ngol suudu baaba ngol anniya lobbo. Allah hokku en hakkille lobbo. Allah yahru Mali yeeso. Allah huncani Mali ko tiiɗi ɗum hannde ko woni ko. Hay on calminaama sanne, jam holla ndaw. Albarka, Allah faabo en fof. No e tiyaama. Allah ɓeydu télé men o, la naɓ mo yeeso. Amin. Ko ngarɗon ko weli min sanne. Miɗen calmina on, miɗen jaaro on faa gasa. Miɗen calmina amir amen o du. Aya, e banndiraaɓe, no mbiruɗen ni, caggal en ngaɗi du'aaw e Laamɗo reena en, reenana en leñol meɗen. Technicien en tawaaɓe e gollidooɓe e nde ɗo yewtere ɓe, yo Alhaji Dikko, Idrissa Sankare, kañum ngoni caméraman en ɓe. Ɗum ne banndiraaɓe, jooni ke walaa ko heddi e golle o so wonaa waynondirde, ndokkondiren sarti talaataare waroore, inchallahu, e hono ɗee ɗo jewte banndum. On njaaraama.